بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم لا أسألكم عليه مالا assalamu alaikum wa rahmatullah derɗiraɓe julɓe tedduɓe yo jam e kisdam e denal jawmirawo won e mon to gonɗon e no gonirɗon fuu. On yettama e wondugo be pinen weti ɓiɓɓe afrika kala yake fuu. Hande mawbare walla alhamisa jeenayabre lewru rabiul awwal walla lewru maulid hitande ujunere e temeɗɗe 454 ɓerol annabijo men mo jam e kisdam jawmirawo won e makko ɗon yaadi be jeegore lewru yarkoma walla lewru octobre hitande ujune 2022 limgal nange. Pinen weti ɓiɓɓe afrika ɗon warana on be taskaram musabagatil qur'anil karim kamu asasa ceerno banyo waɗata kala hitande fuu ngam siftirki e teddinki dañorde annabijo men muhammad mo jam e kisdam jawmirawo won e makko ha nyiɓango banyo. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا ɓawo jole feere feere de mu'assasa ceerno banyo waɗi nder gure feere feere ngam suftuki sukaɓe kastaɓe ha durso deftere jawmirawo teddunde woni qur'anul karim. ثم توبوا إليه يرسل ɓawo seɗuki sukaɓe kastaɓe ɓe fuu ɓe yalɗiri ha mayo banyo ngam wurtinki ɓurɗo nder ɓurɓe e maɓɓe. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين وجاءوا أباهم عشاء يبكون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. sukaɓe ɓe fuu ɓe kolli bawal maɓɓe e welgo daaɗe maɓɓe yeeso mo diɓɓe e ummatore ɗuunde. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد ɓawo timminki daddaɗo durso ngo'o hitoɓe dartoyi kala goto e maɓɓe fuu toɓɓe ɗe keɓi banno anduɗen musabaga nga ɗon senda geɓe nayi kala ha yebre fuu tato arande en ko sete. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ha yebre nayabre kayre woni dursuɓe kisbeje sappo tataɓo e maɓɓe woni yusuful haji ɗi banyo o rokkama ceede 50,000 sefa woni 50,000. ɗiɗaɓo woni muhammad tasi'u ɓi banyo o rokkama ceede 100 sefa woni 100,000. arandejo woni abubakar yunus ɓi banyo o rokkama ceede 150 sefa woni 150,000. luttuɓe ha lisal nayaɓal ngal dursuɓe kisbeje sappo kala goto e maɓɓe fuu rokkama ceede 10,000. ha lisal tataɓal kamɓe bo dursuɓe kisbeje 20. tataɓo woni muhammadu sudais ɓi garwa cameron o rokkama ceede 100 sefa woni 100,000. ɗiɗaɓo woni sulaiman abdu ɓi gider cameron o rokkama ceede 150 sefa woni 150,000. arandejo
woni Ramadan Abubakar ɓi banyo Cameroon o rokkama cede 200,000 sefa woni 200,000. luttuɓe haalisal tetaɓal ngal dusuɓe kisbe je nogas kala goto e maɓɓe fuu rokkama cede 20,000 sefa woni 20,000. haalisal ɗiɗaɓal woni dursuɓe feccere qur'anu kisbe je 30. tataɓo woni Muhammadul Bashir ɓi banyo Cameroon o rokkama cede 200,000 sefa woni 200,000. ɗiɗaɓo woni Umar Musa ɓi gider Cameroon o rokkama cede 250,000 sefa woni 250,000. arandejo woni Umar Muhammad ɓi banyo Cameroon o rokkama cede 300,000 sefa woni 300,000. luttuɓe ha dursuɓe reta qur'anu walla feccere qur'anu kisbeje 30 goto e maɓɓe fuu rokkama cede 30,000. haalisal arandewal himma tilimka waɗa haalisal nga'al banno anduɗen haalisal arandewal woni dursuɓe qur'anure timmunde arandejo e ɗiɗaɓo muassasa ceerno banyo ɗon rokkaɓe jahangal umra. hikkani ɗiɗaɓo woni Muhammadul Habib ɓi banyo Cameroon be Qasim Muhammad ɓi garwa Cameroon ɓe fuu toɓɓe maɓɓe foti wala ɓurɗo. muassasa rokki kala goto e maɓɓe fuu cede 400,000 sefa woni 400,000 e jahangal umra. arandejo haalisal arandewal woni dursuɓe qur'anure timmunde woni Salihu Musa ɓi Gembu Nigeria o rokkama cede 500,000 sefa woni 500,000 be jahangal umra. luttuɓe ha yebre arandere woni dursuɓe qur'anure timmunde kala goto e maɓɓe fuu rokkama cede 50,000 sefa woni 50,000. ha fahinder kimmiɗiniɗi ɗi muassasa ceerno banyo waɗi wodi goto nder sukaɓe lirɓe ha musabaka nga o latake o bumɗo o dursi ga'en kisbeje nogas nden Allah fondaymo nder arande en. muassasa wallitimo be cede 300,000 sefa woni 300,000 ngam o ɓedda tiiɗal ha durso makko. sai mbi'en jawmirawo barkiɗin muassasa yaruka yeeso, barkiɗin kala golloɓe e magga fuu. jawmirawo barkiɗin jawdi jeyɗo sababu golle ɗe fuu. kanko woni ceerno Abubakar Fatihi ɓi modibbo Ismaila tanirawo ceerno banyo. jawmirawo renu modibbo Ismaila ɓeddinmo jamu makko. jawmirawo waɗu foftorde ceerno banyo nder aljanna ɓurka nder aljannaji. muassasa ceerno banyo tiggama ngam wallititgo diina islama e jangnugo ka e finditingo ka. jawmirawo wallutu wallitoɓe diina makko. derɗiraɓe tedduɓe ɗo e ɗo ko pinen weti ɓiɓɓe Afrika heɓani on ha taskaram musabagatil qur'anil karim hitande 1444 perol annabijo men mo jam e kisdam jawmirawo won e makko. ɗum yaadi be hitande 2022 limgal nange.
gonden e pinen weti ɓiɓɓe afrika kala yake fuu ngam ta on daɗe سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم